sipete dube enibi. Waranka kura kena ja suko law ni ganu bukar do e petel sare dem gidim palle modin kan bambada kala ji do pulab bo yanta be yotta onno ti ta bambada jottaado wonno ko sabi jambidu tubo go be dem di mo ato so to na mi sete dire kiti bani bi di mo ato na mi sete dire kiti e alhamdulillah rabbil alamin alhamdu so mi salmini. Babu ala ko dimbi so wana pulagu kadi ala ko parno dimbi so wana pulagu International Nenotour.
mi wodi example ruji nana e wambaabe e pulaak so wiyama pulaak takku bamba ko wiya amen tawa gila koli tengel la pa tengel ni ma tengel sunnyata keitaande ummoto man den jaareebe be waatuno hele helbe ene bahliti nate pulaak bi ene tete pulaak taw wana goonga minen dum waami gande dum amin dejjifi hen be nuttobe bi en e gane wambaabe be tay be nganda to bingi taw yettode mabbe yettode pulla meeda hawrude sa jeya may huunde kay wona ko nandu nay dum sada nanda ewe hay so dum bebi yo koy ngal maade tawe to yewtaa wambaabe ene wadi yaalal fulbe no madi yaalal do holata ma fulbe wambaabe jeyda kambe jeyda wambaabe ene badi daabel naabe fulbe ene badi daabel naabe e godde godde et cetera tubaabe wi min jabata funti minen nyoro ha toro sudan ha dakar jaliga makam boda wallumbi fay toro jaliga heddere do fut sagre boda wala samba abu samba benda mamudu molo daga jigel wara ka tura kilaje su ko lawdi ganda buga wana ay batta ko yito yoto da hujja mudum tan hade men yoto da hujjaaji e lekki goddi jolto diren hujjaaji e hakkunde meden bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ade men yoltodirɗe hujjeji e leƴƴi goɗɗi ƴeewen enen e cuuɗi meɗen nde moni fo yoroke hujje muɗum ha timma moni fo wawa hedde bagge to he moni e goto allah yenni ɗum yo jaab hedde ɗo ɓeccale ƴeytata ko bambaɗo waɗa ɗum ɓingu ɓingu babaɓo ƴetta bambaɗo waɗa ɗum gaƴo wona noon foti wa ene fo kan jomiraɓen nan enen jiiɗi yummaɓe jiiɗi baba hay goto wawa yidde en fanni en jiɗodirani e koye meɗen hay goto wawa teddinde en tawi en dokkodirani teddugal e hakkude meɗen moni fo yo teddin goɗɗo sa yi warene fuɗi andu nde waare wontode fuɗi Alsan Baba salmini Baba galle Amadou wurde de bonani mayde de bonani holko boni wurde ha may taw wadani nelade silimeje kotto ole busolo la geje mukeje e kemeje japaneje tufaneje waare ledde kete sappa mbawana goto mbawa hakkande noddi sal bakari musa samba gorko mo ko aise samba umar jagete di abdullah umar jagete gorko mo ko yidi o allah bure makko kono gorko sarakullo allah bure mo wuro tolle di espagne kumi de déplacement ko wayni nadi bakati sare dem bakati dem palle ba samba abu damo kuma kalisaji mo albarka ujunnaji sappo ukkuye ujunnaji sappo sefa wondude sa euro
iti ujo naaji ni daa noka yuma iti didi gote ni daa noka bama pulago wallahi pulago kusuka so dimu woni are so jasi o bore noddi jalla al santeni bul dembo duma e danga so alhaji mamud alhaji gadda mamud ali mamud sugul hamadi mamud albarka tati tawodi e der galle baba gari yaaka bale o gari noddo wondude nyale so nanga fudi jungo wirata ay duñobe nani fotani ko dimbe ko ko dari ma yi eh ngendi ya ko de battudire nakillaaji udina teleji e radioji on bari en be fulu be cuudi di fof hay di suudu amin minen wa baa made ko mi yeji tabe wala minen min natti made minen kam ko mi yeji tabe wala ko min lattu do wadede ko wi leñol he min diya minen leñol wa baa yetta be baa bolbe bambaado ko mo yetta ka baa so yuri tam taw do na bambaado wala ko bambaado ko yetti ba joman ene way wonde bangi mudum mi yam min de ko mi bambaado kono so yide wa ba ye to tebe ba e anda da wona bamba bamba da ko pata so wi amol bi non bi asa ba bu sa bu jogal bamba da mo yetta ka ba sa asin ma ta wona ka gaynaade
jaw yero sambul ayati de kali du kumar boba aji mo adata penani baba cha bait ya bi galle mana bacha kotiri mena gebe ipacha zebe so baba galle idris amon si zo obanna darna demi dada bo model telephone keso doko jawa abu yere jari amuda doko jule mu wuri yel jul mu kew thank you.
sumite bagele dakar eran nyago nomo dalle yurmo to ma yafo alla harna mo aljan kako emi wodri mawnude alla o darima darde de woti darade e pulago de kanko bagele dakar jaji emi wodi ko mi gorko bambaade jiddo mo no fe Darima adara dima e pulaagu a woni gonga e maada pulaagu yidete